كتاب 11 باب 14 كملخص الفقه درس 1 قدام بقالنا يوتا في توريث الإخوة في رونغول نونجوني موسي دانغال يوم غوتو ببن ابن غوتو برونغول مع الجد وندو دي ماما سورو قد أخذ قمدي جتي أحمد إمام أحمد والشافعي ومالك إمام مالك فو في هذه المسألة أو مسألة بجتي بمذهب زيد بن ثابت رضي الله عنه كمذهب صحابة جنلاد ما كتب زيد بن ثابت كما أخذ به ونجتي دي أبو يوسف ومحمد بن الحسن من الحنفية إمرد كجياب كمذهب إمام أبو حنيفة وجمع إدنتال دودنغال من أهل العلم إمرد يوميرا بغاندل وحاصله مفتد أن الأخوة وندنو يوم غوتو ابن غوتو بن إذا جتما أوسي بهاوتو ندري مع اليد وندو دي ماما سورو توا بابا مايدون علاكو مام سورو مكو فإما أن يكونوا كأما بلاتو من الأبوين هركو بجيابه برامبلاس يوم ابن فقط بيت أو من الأب ما بجي كبابا فقط بيت أو من مجموع السنفين ما بيونا اندر دنتال سفاجي دين إديكالا فإذا كان سلاتك معه وندو دي مكو كانكو ماما سرون أحد السنفين غوتي لسفاجي دين إدي فقط بيت فلو هرأي إنه ودنمو معهم وندو دي مبي حالتان الحالي جديد الحالة الأولى الحالي أرانو ألا يكون كن لا تتاكو معه وندو دي مبي صاحب فردين جونج بالغو فلو هرأي نودنمو كانكو ماما سرون هين إذن أنتم معه وندو دي مبي ثلاث حالات الحالي جتتي الحالة الأولى الحالة أرانون أن تكون كندلاتو المقاسمة كسندتكو أحز له كجبال مكو من ثلث المال هركو جيادون إكو يتتتبال جاودين دي وضابطها إكو حقون دي إدون دون إكو مفتي دون دون أن يكون كندلاتو الأخوة مسيبين أقل harahi no buri fandude ko be han jettude ko min sulusayhi imorde tatabe didi jawdindi bien yakunu de belato to masalan misal wa nisfan bi an yakunu de belato to masalan misal wa nisfan e feccere fama duna dhalika ma ko hewta dum tordena wa dhalika dunnon munhasirun ko moba dum في 5 صور اندر بادي جوي الاولى بادي ارانيرين جدٌ كما مسر واخت اباندراو دبو فله نودن ما مسرون في هذه السوره اندر دي بادي دو سلساني يتغول تتابي ديدي الثانيه ديمون دون جدٌ ما مسر واخون ايما غوتو جو غوركو فلو هره نودن ما مسرون في هذه السوره اندر دي بادي دو نصف المال فكر جawdende الثالثه tatabun dun jaddun ko mama soro wa uktani e bandirabe dido falaw nodan wa fi hadi surati nder dimbadi annisu feccere kallati wono ngal gebal ngal yewtuden fi mun qabla ha adi ngal do joni wa huwa dun aktharu ino buri do demna sulusi imorde tatabangal arabi'a nayabun dun jaddun ko mama soro wa salasu akhawatin e musibetato falaw nodan wa fi hadi surati nder dido badi al khumusani jowabe didi jawni fecce joyi o jetta didi wa huma ko dun don ko den pecce didi aktharu budi dudude min as-sulusi di tatabangal li anna al-adad sabu kontore ndem fil jami ender mobidir gongol lil kasrayni haray ko dum woni wadama gebe didi 15 sappo joyi fasulusuhu haray tatabal modun gallo 5 ko joyi wa khumasuhu jawabal mungal 6 haray ko jeego ko dum wonata jawabal mungal wa hiya ko dum aktharu buri dudemnal 5 immorde jawabal ngal bi wahidatin haray no burdiri bi wahidatin gotum al khamsatu al hali jawab on jaddun ko mama soro wa akhun musiddo gorko wa ukhtun e bandiraw debbo fala wara no dani mama soro fi hadi surati indir di badi mislu malahu sifa ko wodanno mo kon fillati e nder ngal gebal qabla adi tingal ngal do
alhalatu sani alhal dimo an tastawi konde lahu konde fotondirta e makko almuqasamatu sendo ben wa sulusul mal e tatabal jawdi ndi wa dabituha e ko haqqondiri e mudum an yakuna de latanto al ikhwatu musibbe ben mislahi yer mudum wa yanhasiru moba dhalika dum fi salasi surin wa yunhasiru hino mobindire dhalika endet dum fi salasi suwarin ender mbadi jitati alula mbadi arandiri din jaddun ko mama soro wa khawani e musibbe dido asaniyatu dimon dum jaddun ko mama soro wa khun e musibbe goto wa ukhtani e bandirabe dido asalisatu mbadi tatabirin din jaddun ko mama soro warba khawatin e musibbe worbe nayo fayastawi lahu haray be fotiday e makko mo qasama sendo dede den wasulusu tatabangal fi tilka sur ender ndi do mbadi fen qasama stayoni sendama akhadha wa yatta sulusan tatabal wa illam yuqasam stayoni o sendo da kadi fakadhalika haray ko wono waqtala fahino lutondiri non waqtu li fahino lutondira hal yu'baru tawsi taskete hina idin ontuma bil muqasama ko e ba kon fa yakunu lato irsuhu ndondi makko ndi bitta asibi sabu habbitagol aw yu'baru ka taskete bi sulusi tatabangal fa yakunu lato irsu gebal makko ngal ndondi makko ndi fardi hara ko farilla gebal aw yukhayyaru ka ko yusubine bayn an yu'bar hakkunde nde taskete bil muqasama sendu gongol e aw bi sulusi ma ka ko tatabangal warajjaha hino jikkini ba'dhum yoga jomirabe ganda ben at-ta'bir taskagol bi sulusi nde o jettata tatabangal dunal muqasama ko alda e sendo dede li anna al akhdh sabunun jettugol bil fardi gebangal in amkana si taydun newike aw laaray ko dum buri hanude le buwatil fardi sabu tidugol gebangal wa taqdimi adorgol dawil furudi jomirabe gebe den taw alal usuba e do habbitete wallahu aalam ko Allah subhanahu wa ta'ala buri andude alhalatu salisa alhal tatabo an yakuna kon latoto sulusul mali tatabal jawde ndi ahazun hara dum ko gebal minal muqasama imorde ko sendete ko fa ya'khudhu hara o jettay dum don fardan no woni ri farilla gebal safe wa dawabituha e ko habbondir e mudum kon an yakunu konde be latoto akthara ko buri dudude min sulusayhi e tatabe didi jawde ndi wala tun hasar haray dum moftetake suwaru mbadi hadhihi halati odo al hali kama in hasaratu wa mubirano suwarul halatayn mbadi jidi al hali jidi Allah tayni din qabla haditi didi fa qallaha ko buri fandude mudum jaddun ko mama soro wa khawani e musibbe dido wa waqtun e bandirawo aw jaddun mama soro wa khamsu akhawatin e musibbe njo aw jaddun ma dum mama soro wa akhun e musibbe goto wa salasa akhawatin e bandirabe tato ila muwafiq han hawrundiri do al halatu thaniya al hal immo an yakuna kon latato ma al jaddi wondude mama soro wal ikhwa e musibbe ben nde latoto wondude beedo sahibu fardin jomiraado gebal go walaw hare don no wodani mama soro ma wondude beedo hina edin ontuma sabu halatin al haliji jeedidi wa yadum ijmalun wa hiya ko dum dum ijmalun woni ko bura labinede ta'ayyun ko toddagol al muqasama sendu gongol ta'ayyun toddagol sulusul baqi tatabal heddingal ngal ta'ayyan toddagol sulusu jeegabal jami'il mal denda nangal jawde ndi istiwa'an no fotater al muqasamatu sendu gongol istiwa al muqasama fundugol sendore nde wa sulusul baqi e tatabal sakkitoranga istiwa'un funnugol al muqasama ta sendu gongol wa sulusu jami'il mal e jeega bal denda nangal jawde ndi istiwa'an no fota ka funnugol istiwa'an ka funnugol sulusul baqi tatabal sakkitoranga wa sulusu jami'il mal e jeega bal denda nangal jawde ndi istiwa'an ka sendugol al muqasama to sendore nden wa sulusu jami'il mal hara jeega bal danda nangal jawdi nden wa sulusul baqi e tatabal sakkitorangal wa tafsiluha sendindirgol dum non detaya ko yewtuden do kattali ko woni ardude do ni fal halatul ula al hali aranon an takuna ko latoto
al muqasamatu ko senda kon ahazzu lahu ka gebal makko min sulusil baqi ko immorde e tatabal heddingal ngal wa min sulusil mali e immorde e jeegabal jawdi ndi wa misal dhalika misal mum zawjun maydon acca ko dum woni modi wa jaddun e mama soro wa akhun e musiddo mimma kana immorde zawjun on da no jetta modi no jetta be ngo en fami ka wa jaddun e mama soro wa akhun e nene goto mimma kana immorde ko lati fihi mudum al fardu gebal qadran nisfu embere feccere wa kanat latatu al ikhwatu haray musibe ben aqall ko ben don burata fandude min sulusahi immorde e tatabal jawdi ndi wa wajhun e bangal go ta'ayyanun toddagol al muqasamatu sendugol gol fi dhalika al muqasamatu sendore den fi dhalika e o al hali arano do annal baqi wonde jawdi heddindi ndi ba'da nisfi zawji bawo feccere modi on ittama an nisful akhar joni ndia feccere sakkitinde alal jaddi ko jeynden don ko fawi jeygol den don ko mama soro on wal akh ko do woni e bengoto be wala shakka sikki o ala anna nisfahu wonde feccere ndem feccere don wo ho dum arrubu ko nayabal aksara dum no buri dudude mina sulusil baqi di tatabal sakkitingal ngal wa mina sulusi e imorde jeega bangal lakin skonitung al baqi ko heddi kon la yun kasamu sendetaki alal jaddi e hore mama soron wal akh e bengoto be fayudrabu haray wadete ithnani pecce didi fi asli al mas'ala ender dajjere mas'ala isnaini didi tabla ko wawata timmude arba'atun nay li zawji wonande modi on wahidun feccere fi isnain ender didi bisnain sabu didi wal jaddi wodana mama soro wal akh ko do woni e musibe be wahidun wotere fi isnain ender didi bisnain e didi li kulli wahidin wodana goto kala wahidan gotum haray non musibe julbe o donde do mi jangay woni yeden no fira ngo explique gol dum do ha faamo wallahi mi wawata ko fi wata mi diwtum mi jangay woni angal hande kadi mi adda firongo on hebi bursaye on wawi jangude angal on wawi firde firongo explication hande kadi yahen ndaren mo anduden karma ko jono faami dum battido en wo on don non hande kadi o explique na en ko dum woni o détaillana en faami ke ka tayyib mayn wa hadhihi suratuha wo haraynde hatimere nde yiden no wada do ko nde do woni formation ko nde do woni pratique ko janguden dow do bi mana kon ko yuden da mama soro dum do bandirabe ben dum do be ngungun dum do haray ko dum yudon do hibe wadi do zawju hibe wadi jadd hibe wadi akh haray ko ni woni no sendirte mi wata on explicande few d'abord haystay woni do wawno explicande no metti fi bay dum do ko sifagol ni par audio wona ferema joni fejjen jangen jieden e firongo al halatu saniya al haldi mo on an yakuna ko de latato sulusul baqi ji tatabal sakkito rangal ahzun ko gebal minal muqasama imorde ko sendete ko min as-sudus imorde jeega bangal wa mithlu dal kasifa dum e ummun ko nene wa jaddun e mama soro wa khamsatu akhwa e bengoto be jewo mimma kana imorde ko lati fi mudum al fardu gebal dunan nis ko wori feccere den wa kanat latu al ikhwa bengoto ben aktar har hebe buri dudude min mislayhi e diiru mabbe laabi didi wa wajhun e bangal ta'ayyunu toddagol sulusul baqi tatabal sakki torangal heddingal gal fi dalika edum annal baqi wonde ko heddi kom baada sulusul ummi ko bawo ittugol jeega bal nene on khamsatun jowa bangal wal jaddi e hore mama soro on wa khamsatul ukhwa e jowa bal ko do woni bengoto ben wasulusuha tatabal mudungal wahidan ko gotum wasulusani tatabe didi wala shakka sikki ala anna dhalika ko dum do akthar buri dudude min al muqasamati imorde sendugol imorde sendore nde ko sulusu jeega bangal lakin naskoni tungal bagi hedditingal ngal laysa lahu ala nangal sulusun tatabal sahihin no selliri e fatudrabu salasa haray tatabangal wadete makhraja sulus yaltingol tatabangal fi aslil mas'ala
kada yere mas'ala sittatun jeego tabluhu kono wawata timmude 18 sappo e jeetati falil ummi harenode nene on min asliha dajjere mun den wahidan gotum fi salasatin bi salasatin ender tatabal e tatabal walil jaddi wodana mama soron sulusul baagi tatabal sakkitorangal 5 joyi yabqa heddo 10 sappo ala 5 ukhuwa e dow musibbe benjo haray don ko no likulli wahidin isnani haray kambe njogo to kala ko didi yettata wa hada suratuha hino haray ko nde hatimere ley don kadi woni pratique mudum on hino be windi don ummu adi don jadd be adi don ikhwa 5 ikhwa bi maana bengoto benjo al halatu salisa al hal tatabon an yakuna ko la to sudusul mal tatabal jawdin ndi ahazu lahu haray ko dum buri wondude e gebal minal muqasama immorde sendore nden wa min sulusil baagi immorde tatabal sakkitoranga misal dal ka misal mum zawjun ko modi wa ummun enene wa jaddun imama sarawa khawani enene goto be dido mimma kana immorde konko late fi modum al fardu ndondi gebal qad rasul sain embere tatabe didi wa kana latano al ikhwa wa kana latonon al ikhwatu nene gotobe akthar harebe buri durude min mislihi immorde e yerum mabbe on immorde yermudum on bi wahidin haran burdi gotum wala on fa hay sewni ko sonnajo goto wa wajhun ino do haray bangal ta'ayyunu to dingal asulusu jeega bangal fi dalka e der dum annal baaqi wonde haray yawdi ko hedditi ko baada nisfi zawji baawo feccere modi on ittama o sulusul umma e jeega bal nenengal isnani haray ko didi alal jaddi wodani mama soron wala khawayni e bengoto bendido wala shikka shikki ala anna sulusano jeega bangal akthara harangal buri dudude min sulusil baagi morde tatabal sakkitorangal wa minal muqasama e morde sendorde lakin skoni yabuga heddoto wahidun gotum la yunqasam kun sendetak alal akhawain e dori yuma goto bendido fa yudrabu wade ithnani dididin didoy koy adada ruusihima ko dum woni embere kontore yimbe mabbe bendido ko e den didi legoy fi asli mas'ala ka lasli mas'ala tigi sittatun pecce jeego tablugh timmine isnai ashara sappo e didi li zawj rayno wodani modi on min asliha ila asli mudum on salasatun tati fi isnain ender didi on bi sittatin jeego walil ummi wodana neno min asliha ka laslimu wahidan gotum fi isnain bisnain ender didi on walil yaddi wodana mama soro min asliha ka laslimu wahidun gotum fi isnain bisnain ender didi on walil ikhwa wodana nene goto be min asliha ka laslimu wahidan gotum fi isnain bisnain ender didi on li kulli wahidin wodana goto kala e mabbe wahidun gotum wa hada suratuha haray ko nde hatimere madum on forme ndi mbadi ndi yiwdon don haray ko dum do woni alhaali no sendirte non be wadi don zawj be wadi ummu be wadi jadd be wadi akhawani alhalatu rabi'a alhaali na yabo on an yastawi ko ne fatata lahu e wonandemo almuqasamatu sendore nde wa sulusul baaqi e tatabal sakkitorangal wa yakunu lato ahazu gebal ngal min sulusil mal ko imorde jeega bal jawde ndi wa misal dalika misal mum ummun ko nene wa jaddun imama sura wa khawani e musibbe dido mimma kana imorde ko lati fi mudum al fardu e ko duni gebangal duna nisf ko wori feccere nde wa kana lato al akhwa yumma goto be mislahi har ko be yiru mabbe laabi didi wa wajhun bangangal istiwa'ul muqasama haray ko sendugol ko fonnugol sendore nden wasulsul baaqi e tatabal sakkitoranga annal baaqi wonde ko heddi ko baada sudusil ummi baaw jeega bal nenengal ittama khamsatun alal jaddi haray ko joyi fi ma masor on wal akhawain e musibe bendido sulusul baaqi haray tatabal sakkitorangal wahidun wasulusani ko gotum e tatabe didi ko dum musawin ko fonna do lil muqasama wonande sendore den lakin nakoni to la sulusa haray tatabal alalil baagi wonande ko heddo kon sahihun ko selli kon fatudrab haray dum do wadata salasatun feccetati o hiya dum makhraj sulus ko fi yaltingol ko yaltirgal tatabangal fi asli mas'ala kalasili landangal sittatun jeego tablagh wawati mudas 18 sappo e jeetati
lil ummi hara hino wadani nene on min asliha kalasili gebal makko ngal wahidan gutum fi salasatin bi salasatin ender tatabal yabuga heddo 15 sappo joy ka lil jaddi wodana mama soron 5 joy ender on sappo joy don bil muqasama sabu sendore nde awli kawniha ma sabu latagol mudum sulsul baaqi ko doni tatabal sakkitorangal walil akhwa wodana bengo to ben asharatan sappo li kulli wahidin wodana goto kala mabbe 5 joy wa hada suratuha haray ndi mbaadi ndi yiwden leydon kadi haray ko dum do woni mbaadi sendore mabbe den ko dum woni no be sendirta non be wadi don ummun be wadi don jaddu be wadi don akhawani haray no hiden hatta do o darsu en on fuddo den kadi darsu de haray kala ko faamu don do di angal e firo ji angal alhamdulillah amma finsitanede den faama faltindire ha mojja dun don mi do rekonisi ko yen jangu ko mi janni en do ko ji angal e firo maggalon amma finsutu gongol mbawdi andindi hewta ton hare ko yen batto kala karamo kojo men bay en hebi bursa ye on joni en wawi janga fira lutti landagol falte faamine maana on hara yahen batto den kala battido en don ma dum noddon ka numéro téléphone ji hawnaaki nde hidon hendo yo tafsir on hala Allah